Holno huunde fuɗɗori? Hiño holliri huunde fof fuɗɗori kono petaar ni. Huunde fof sarkiti wona e yaade. Ete huunde fof fayi koye gasde, no konngol Joomiraaɗo wi'i, huɗo yoorat, piindi ɗaasɗat. Kono konngol Allah men laatoto haa cey. Dartol men ko daɓɓol ni, kono ko payodingol, mbaaɗen no cuɗki penki saha daɓɓo tan maji. Huunde fof ene jogii fuɗɗoode. Wuro Geno goodo o. E jamanu gadanteeji, ene woodno asamanuuji, sabaabu nde konngol Allah ngol. Annabi Yesaya wi'i, ko ni Joomiraaɗo wi'i, on tagɗo asamanuuji, on Allah maaɗo leydi, tiiɗni ndi, mo tagiraani ndi wonde meere, tagirɗo ndi hoɗeede. Ko min woni Joomiraaɗo, goɗɗo alaa. Wona e suunde kaalimi, e nokku niɓɓo e dow leydi. Wiyaani iwdi Yakuuba, njiiloɗee kam e meƴƴalde. Min Joomiraaɗo, kaalami ko goonga, njeenanmi ko ko feewi. Njiiloɗee, on njiitat. Konnge, ma on ngudditanee.